hik kadi bandiraɓe dental kadiji sile jigo ko fedde witeno on no aada yaari yoɓɓindin manditare muɗum ko wuro meɗen tekan noon teddinira on alhaali ha ko ɗum waɗi ñande aljuma nogas octobre 2023 c'était baɗɗo fayide umri noon toon ten e dimat ngam yantoyde e catal tekan ngal walla ɗum no harnirta ni yenne on sati ardino ɗum ko Boubacar Seydou Kane wondude Alioune Kane e baydi jigo taw kadi en tawe hen seren mi waɗi fayida ko wayno Ceerno Oumar Ly Ceerno Habib Sy e ko wona ɗum Ceerno Al Husseini Dia ko ni woni ñande aljuma mbiɗen nde yeehi ha wottuji nayi pawi hojomaji tawi ko sete o yettima toon ten e welinote ɗon toon e welinote ko ɗon ɓe taccini temedde joyi lekki potki lorede ko ɗon kadi ɓe tawi tekannaɓe ina dadi ina palɓe beele jaɓɓade ɓe no hannirta ni e nawdeɓe ha ɓe jettoyo jippude mabɓe nde ɓe jetti tekan tawi ko wurgo mum ina fadda ɓe beele bismade ɓe no hannirta ni yen e gardugol Ceerno Ousmane Sy on ko kañum woni hooreje catal tekan ngal wondude e Dieynaba Sy Aissata Gueye ha e ko wona ɗum eywa timannaɓe ngari joni eɓen ɗoyten o ko monsieur le président o ko boy jiggo an boy téléphone ma assalamu aleykum mbaɗɗon o Ceerno Aluseyni marhaba machallah nde yeehi ha jamma ceerno men Ceerno Gueye yewtini bandiraɓe ɓe ko yowiti e jokkere enɗam o tindini o jaɓini o famani kala ko neɗɗo foti wadde e beele wawa marde hono ko wiyete enɗam hakkude mum e koreji muɗum ha o ñiiɓe hen o jokka ɗum no fotani yenne nde o haljite e jeenaji kokirama ɗon guilto wonno terɗe fedde nde ha e ko wona ɗum serenɓe arnoɓe tawtorede ha e ko wona ɗum almuɓe wonɓe e nder tekane ene jangga e duuɗe ɗe imam ratib Ceerno Ahmadou Sy Baydy to Djimat Walo nde weeti ina hawri e aset nogas e 1 octobre dawronom toon ten e tekane ha hande lorgo leɗɗe ɗen leɗɗe ko ñamateɗe hen ko dokkoji ɓuɓri hen woni ɗowdi ko leɗɗe kadi ɗe ganduɗa hono ko garɗinoje galleji caggal nde ami de la nature de Dimat kadi tawi ko ari e inne mabɓe ko Boubacar Seydou Kane e Oumar Gaye ko nde ɓe pammin yimɓeɓe tigui holno lekki awirte kadi ɓe tindin yimɓeɓe holno lekki jogorte ha mawna holno nihirte ha mawna ina wayno ko ɗon golle ɗe puɗɗi hankadi ɓe kolli yimɓeɓe no waɗirte ɓe jawti e galleji won ha tengti noon e galle hoorejo hon Ousmane Sy ɓe lori ɗon lekki ɓe ɓenni ha e toon ten e école ɗimmo mbo tekan ɓe gummiti toon ɓe payi toon ten e pharmacie o ndoɓe gummiti toon eɓe kucci to lycée to ndoɓe kaljiti ɗum noon eɓe payi ko toon ten e mairie o ndoɓe gummi mairie woni galleji kadi dañama lorede e gartande nde koni woni hankkadi bandiraɓe nde tawno paami tigui honno foti yaarude monikal ƴetti lekki nawi awi galle muɗum kadi ko jorta hen ko yo leɗɗe ɗe toppitino hannirta nden nde tawno kadi ma waɗɗo comité dewindotoɗo golle ɗe ha ande moƴƴinde e mo moƴƴinani moƴƴinde kala inchallahu taala koko dañata jeenaji so wonde welede Allah tawi kadi ko fedde kadi sili kadi ne jogui ɗum ɗon nde tawno aɓe jiiɗi tare no hannirta ni yen